أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرا بدنتال أندو جولما بدنتال من بندم أندو دينما to YouTube. Min calmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri dendangal dente ɗo yewtere nde ene yettone en calmini jomum en jurima ɗum en eɗen ñagoɓe yafuya keblaten ɗo ko bindanɗe men ko fati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ko bindande ɗe fof jadata nde wonde gonɗen tan ko e ƴewde no eɗen daña waɗirde ha bindande ɗe nde ɗe ngari to WhatsApp fof tan ɗe jaha to YouTube to ko sharia o tan dañƴen waɗirde noon bindande joyi ɗe fof gardata lawol gotol so wodi arde. Siira one ko noon jiɗɗen wadde ɗum ko fati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Joni kam ko eɗen cippire hen tan so heɓaki ɗone ha e gurte men korke he so Allah jaɓi ƴeewen ko ɓennuno ko fof mbete ma en mbaɗi hen ha wawa heɓtade. Garaten hande ko e windande men ko fati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Windande men ko fati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama nataten ko e damal battugal 11 e deftere siira, deftere ceerno men alhaji malik simu tiwa won wiyetende mimiya khilasu zahab siira khairil arab. O haalata e damal he ko jangtade kayirol ngol ɓe mbanno hadde mabɓe e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Nde ɓe jiɗi haɓade nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama kamɓe hefereɓe ɓe ndendi ɓe mbaɗi kayirol ɓe bindi wonde eɗen kaɓo nelaɗo en baddata e makko haydara. Ko adduno ɗum ko tawa ɓe donkanimo ɓe mbaɗi peeje yidde hebdemo ɓe donki ɓe nellito bammakko cewdiɗo o laabi tati. Lawol garwaniwol ngol ɓe ngari ɓe kalani babiraɗo o yo hartomo omona haala omo yenna allaji mabɓe. Ɓe jeehi babiraɗo o teskaki haala mabɓe ka mataw ko ɓe jinno ko ɓe dañani. Ɓe garti kadi lawol gongol ɓe mbi babiraɗo an ko min mbino ma ko de haydara waylaki hen ha joni omo yenna allaji amen ɗi. Nden noon babiraɗo o noddimo haalanimo kan haala wonde ɓe ngari ɗo ɓe gullitima ko ɓe bandiraɓe makko yo ƴeew maslaha mo waddi e mabɓe. Ha o wi babiraɗo o so ɓe mbaɗi nangue ngue ñaamo am ɓe mbaɗi lewru ndu nano am addanta kam wadde ko ɓe mbi ko min mbeɗa ñagoɓe gueɗel gotel tan so ɓe mbawi waɗandemi ɗum holngel yoɓe mbi la ilaha illallahu. So ɓe mbaɗi ɓe dokke 10 hono ɗin ɓe tawi kadi wona ɗum ɓe jinno. Ɓe jeehi lawol mabɓe tatagol ɓe ngari ɓe gardi e feere kadi fuuyde sabu ɓe gaddi ko ɓinguel mabɓe ɓe mbi joni ɓe totta ɗum bammum nelaɗo o nanga ngel ene liggoro totta ɓe nelaɗo ɓe jaha ɓe mbaroya ɗum mate ɓe pofta e haala mum. Babiraɗo o wi ɓe i onon kay ɗum ko ɗayre kono onon yon gaddanam ɓinguel mon mbeɗe ñammina min mi totta on ɓiya mbaroyon. Ala ɗum mi ala hen. Ɗum woni nden ɓe ngari peeje fo ɓe mbaɗi yidde hebde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe jiɗi wardemo ɓe mbi mbete aɓe pofto ɓe dañani. Nden woni noon nde ɓe ndendini feere mabɓe e waddemo ambargo woni wadde hadde hakkunde mabɓe e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam e koreji nelaɗo ɓe jaltinamo Makka. Payro wiyete Shiibi Abi Talibin
wona e nder makka wiyama wona e nder makka on nokku wonno ɗum woni omo haalato sira halabiya to omo wiya toon shi'bi abi talibin o fihi tasrihun bi anna shi'ba abi talibin kana kharijan an makkata ko caggal makka wonno ɓe mbi noon ɓe ndesodirta e maɓɓe ɓen ndesantaɓe nelaɗo ene koreji mum ndesantaɓe kamɓe ne ɓe ndesodirta e ɓen ɓe jeeyodirta e maɓɓe hankadi tajere woni hakkunde maɓɓe sababu nde nelaɗo o ɗum woni ceerno men alhaji malik si mo tiwa wonomo haala o wi wo hum li itfa'i nuril khaliqi ijtama'u lamma fasha khabarul islami fil imami nde wonde ɓe jakoronoki islam o ene saro adan ko nelaɗo tan nelaɗo e seydina aboubacry en seydina ousmane en fof aɓe kaɓoro seeɗa seeɗa ɗum fof ko e nder makka ɓe mbaɗani ene jogori yaltude ha ɓuri ɓe doole noon hankadi yalti makka woɗɓe nana mbatta nohrade hen ɓe tawi ɗum hankadi heewi doole ɗum woni noon o wi wo hum li itfa'i nuril khaliqi ijtama'u wo hum ijtama'u li itfa'i nuril khaliqi ɓe ndendi kamɓe hefereɓe makka holko rendini ɓe sabu ñifde annore jomiraɗo towɗo o neldi e leydi nde woni nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama nelal nelaɗo o nelangal ko ngal annore ummorade e Allah haala Allah jipporoka e nelaɗo ka ko annore ummorade e Allah so tawi ɓe mbi aɓe ƴeewa no ɓe kaɓiri nelaɗo o wadde gollal mum ko wiide ɓe aɓe jiɗi ñifde annore Allah neldande e leydi nde hol saha mo ɓe mbi noon lamma fasha khabarul islami ko nde islam o sari fil imami e gure e leƴƴi hankadi islam o yaaji nden woni nde ɓe jiɗi wiide aɓe ñifa annore islam o kono noon Allah jaɓantaɓe ɗum ɗum woni o wi ja'u ila ammihi jiman li yakhdhulahu man yabghi bayda anuqin aqilan yulami ɓe ngari e bammum nelaɗo cawdiɗo o laabi tati holko addi ɓe ko mbete omo woppida ɓe e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbawa nawde nelaɗo ɓe mbara ɗum hankadi ɓe pofto e miijo maɓɓe ceerno alhaji malik si o wi man yabghi bayda anuqi jiilotoɗo ɓocconde dural te aqilan tawa omo haqqili oɗo yulami o ñiŋete potta e neɗɗo ene yaharanta paaɗa mbeɗa yiilo yo ɓocconde dural on ko ñiŋateɗo nde wonde wona hunde weɓde heɓde ni woni no ɓe darorino e on saha yidde hadde diine o yaade ko yahata ko en jangino e ko ɓenni wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama nde diine o sari hefereɓe ɓe jiɗi darade palo diine o kada ɗum yaade wonino e miijoji maɓɓe wiide ene falo diine o haɗa diine o yaade ko foti yaade ko kono Allah jaɓani ɗum mbiɗen noon ɓe mbaɗi hadde maɓɓe e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama woni amborgo maɓɓe ɓe jeeyodirta e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ɓe ndesodirta e maɓɓe ɗum nde waɗi nde ɓe mbaɗi ko kayitol ɓe bindi ceerno alhaji malik si mo tiwa won ene haalana en binduɗo kayitol o so neɗɗo windi kayitol noon pewjegol bonande fewde e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam mbete o hocci hen ko moƴƴere walla ko bonande ma o haalan en kayitol ngol nde windande holno ɗongol wattini ko heɓi kayitol ngol ko holno ɓe gandiri ɗum ma en gandu ɗum e nder windande he so Allahu lamɗo o jaɓi ko heƴi hen ɗo ko heƴani hen bindande men garoje e nder yontere he ma en gandu ceerno wi bi khatti mansura
kono sallat kaffuhu salala sahifatan katabu waylan li mujtarim o wi bi khatti mansura ko e bindi oɗo gorkajo hende ɓe bindi kayirol ɓe bindi ngol kono nde ɓe bindi nde sallat kaffuhu salala kanko binduɗo kayirol o Allah hokkimo ko wiyete paralyse ko jungo ngo yori ɗon e ɗon nde o windi kayirol ngol aɓe kala omo winda en baddata e mabɓe ɗum ɗo en baddata e mabɓe ɗum ɗo o windi jungo ngo yori kanko binduɗo o so malede ɓe ganda o wona poɗɗo memede kono noon Allah koko wumni gite ɓerɗe mabɓe o wi sahifatan katabu ɓe bindi kayirol waylan li mujtarimi bone yani e susɓe Allah susɓe wiide ene taƴi o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam holden omo haalana en o wi idha haza sab'ata a'wamin nubuwatuhu sallallahu alayhi wa sallam kana alhisaru min al'a'da dhawil jurami holde ɗum waɗi mbete taw nelaɗo o nelama walla taw o suwa nde o nelande no foti nelal makko yarate duuɓi o wimami haalane ko idha haza sab'ata a'wamin nubuwatuhu nde annabagal nelaɗo dañi duuɓi jeeɗiɗi ko ɗo woni ɗo hadde nde waɗa ɗo woni ɗo taƴgo hakkunde maɓɓe ngo waɗa kana alhisaru min al'a'da nde annabagal makko dañi duuɓi jeeɗiɗi ko ɗo woni ɗo taƴodiral hakkunde maɓɓe kamɓe Quraysiyankoɓe e nelaɗo e koreji nelaɗo ngal waɗa woni taƴodiral ngal ganduɗa minal aada ummorade e añɓe holɓe na añɓe zawil jurami jomiraɓe bakkaruji ɓe ganduɗa ene cuusi endude taƴade nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam وخبر المصطفى من أنها أكلت لأمه يا له من صادق كرم ɓe bindi kayitol ngol ɓe mbaɗi ɗum ko nder suudu kaaba toon ɓe mofti kayitol ngol aɓe kaɓa e neɗɗo Allah maccuɗo Allah mo Allah neli aɓe taƴodira e mum ɓe mbaddi aadi ɓe jeeyondirta e mum ɓe ndesondirta e mum ɓe moftoyi kay koto suudo Allah nelɗo on o woni cuusal Allah de woni majjere kadi ɓe bindi kayitol maɓɓe ɓe mbaɗoyi toon ɓe jaɓata nelaɗo naata e kaaba heni Allah andini nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama kayitol ɓe mbaɗi toon ngol Allah neli ko ɓuri famɗude e tagore mum ñaami kayitol ngol so mooƴu Allah neli mooƴu ñaami kayitol ngol kala ko ɓe binduno ko faati e nelaɗo ñaamama so wona ko wonno hen inde Allah ɗum tan heddi ko fof mooƴu ñaami ɗo ɓe jooɗi ɗo ɓe ganda aadi maɓɓe mo ɓe gadodirno o kayit mo ɓe pawno e mum o on kayit natti wodde kono holno ɓe gandiri ɗum hol kalanɗoɓe ceerno alhaji malik wi wa khabbara al mustafa min annaha ukilat ko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam haali holmo haalani li ammihi o haalani bamma ko cawdiɗo o kayir ɓe binduno taƴade en ɓe mbaɗoyi nder suudu kaaba o Allah andini kam kayir o ñaamama so wona ko wonno hen inde Allah ɗum woni ko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam kanko haalani bamma ko cawdiɗo yalahu min sadiqin karami ha ko wodani nelaɗo e gomɗogol e teddungal ɗum ɗo Allah ene hokki ɗum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ɗo noon ko e windande men garaten mbiɗen
kayir mo ɓe binduno o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam haalaniɓe kayir o ñamama kayir o liggano ko nder suudu kaaba o no haaliri kayir o ñamama kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o haalani ɗum ko bamma ko cewdiɗo wa qala ya ammu inna allaha sallata ardatan alayha siwa ma kana lil hakami baba cewdiɗo ma baba andu koy allah neli allah wurti moƴu alayha e kayir mabɓe moɓe binduno on kadi ƴeew aysa haalniɓe ɗum haɓe mbawa andude ko gonga eɗen gaɗo sibi abi talibin ɗo kamɓe aɓena mbaɗi kayir mabɓe to nder suudu kaaba to haɓe ganda wonde allah haalani en kayir o ñamama yoɓe ƴeew kala ko wonno e kayir he ko wona inde allah ɓe tawata ko ñamama ma heddo e kayir he kala ko wonno inde allah ɗum mo laaɓaka wawa haaldude ni aɗa wawi ferindade mbiya ñamama kono ko ñama hen ko kaala kadi ko ñama e ko heddi ɗum ko jimɗo hen wawi andude ɗum allah andini ɗum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi wa qala ya ammu ma baba inna allaha sallata aradatan alayha allah wurti e kayirol mabɓe heede ko ɓuri famɗude e tagore mum ko wiyete moƴu ƴeew ñaami kayirol ngol siwa ma kana lil hakami so wona ko wodanno allah ko woni hen inde allah ko ɗum moƴu ngu woppi so joom haqqille wonno a yi moƴu e famɗude e tagore allah wawi faltade ko woni jeyi allah e ko ganduɗa ko faati e neɗɗo ñaami ha woppi inde allah sa ari aɗa foti hormade ganda oɗo allah ko kanduɗo e rewede amayni bal qila jimun kana muddatuhu so en mbi alhaji malik si mo tiwa won kayirol bindagol ngol no foti duuɓi ambargo o waɗi mbere ko lewru lebbi ɗiɗi so hirande no foti ambargo o wonno taƴgo mabɓe e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam e koreji mum no foti wonno o wimami haalane amayni ko duuɓi ɗiɗi wonno kono nde wonde siira ene heewi hono ɗum ɓeɗo ko nimbi ɓe ko nimbi o wi bal qila jimun wiyama ko duuɓi tati kana muddatuhu woni dumunna ha joni ambargo o won goɗɗo kalɗo ko wona ɗum wo qila baynahuma wiyama ko hakkude duuɓi ɗiɗi e duuɓi tati wona ko duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom nahajal huda istaqimi lawol peewal focco hen ƴeew ɗo ɓuri hiɓidade ɗo ɓuri abbade e gonga jagga hen wiyama ko duuɓi ɗiɗi ambargo o wonno wiyama ko duuɓi tati ambargo o wonno wiyama ala ko duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom ambargo o wonno no wayi fof kamɓe mbaɗino hadde mabɓe nde hadde nde waɗande koɓe mbaɗirno hadde nde ko ɗoɓe pawno dalillaji mabɓe ɗi ɗoɓe ngadodirno ɗo ɗum kam boni nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam haalaniɓe wa amaduhumin samani ashhurin wa ayin yawman tawa ammuhu nassaru dha zaman nde kan haala ɓenni ceerno men alhaji malik si mo tiwa wonomo haalana en oɗo bammum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam cawdiɗo jogiiɗo geɗal e nder ɓuraysiyankoɓe mo ganduɗa moɓe kormi sabu kala ko ɓe jiɗi wadde maɓe ngara haɓe disnomo sa yiɓe donki dañje e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama sagoji mabɓe ko allah ene waɗi ɗon bammum nelaɗo o cawdiɗo ene wonani ɗum garanti on keɓɓitiɗo wimo yah wat ko welma
haal ko welma ala ko ɓe mbawi ema on babiraɗo cawdiɗo noon ceerno men alhaji malik sy ene haalana en nde o yalti aduna gonnoɗo garanti nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ene yalti aduna holnde o yalti aduna o wi wa amadduhu min ko hirande ɓaleere sabu ko e nden hirande kadi yumma khadijata mo ganduɗa ko ballannoɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama kañumne yalti aduna wa ama duhumin hirande ɓaleere kono noon duhumin ko tongode woni ɗon mim o ko 4 ha o ko 5 dal o ko 4 hawra 49 nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene yara duuɓi 49 thamani ashhurin e lebbi 6 wa ayin yawman wa ayin balɗe 11 ya o ko 11 alif o ko 1 wona balɗe 11 wadde ko duuɓi 49 e lebbi 6 e balɗe 11 tawa ammuhu bammakko cawdiɗo o hooti e joomum holi on bammakko cawdiɗo annassaru ballannoɗo mo nde on hooti e joomum nde mbete taw naywi no foti duuɓi jogino o wi mi haalante za zamami omo woni joom duuɓi kono noon za zamami omo jogii duuɓi 87 mimuji ɗiɗi goto fof ko 4 zayi o ko 7 hawra 87 ko ɗo o yaltiri aduna ni woni duttogol bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam e joomum en jangino e ko ɓenni e windande min ɓennide wonde bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama cawdiɗo nde o yalti aduna kanko bamum nelaɗo o noon mbiɗen wa amaduhu min 8 ashhurin wa ayin yawman tawa ammuhu nassaru za zamami hitande nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene yara e duuɓi 49 e lebbi 6 e balɗe 11 ɗo bammakko cawdiɗo o hooti e joomum za zamami omo woni joom salare kono noon tongata kadi ko duuɓi 67 nde wonde konngol wi o jaɓani Allah ɗum ko holde wonno kadi kanko babiraɗo o kanko woni binoɗo wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim omo haala wonde hefereɓe ɓe jettora ko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam hatta usida fi turabi dafina hami ubbe e leydi ala ko ɓe mbawi e ma ɓe jettora ko mamma min won garanti ma o wi nelaɗo fasda'a bi amrika ma alayka ghadada wa abshir wa qarri bidhaka minka uyuna wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam yo haal ko yiɗi haalde ko woni e haaju mum haalde ko hay caɗele gote ala kulol jogi yo welto yo ɓuɓɓin ɓernde mum kadi ko koolaɗo ha o heɓɓiti o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wa da'awtani wa za'amta annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thumma amina a noddi kam aɗa yakori ka balluɗomi ko noon kay a gonɗi kadi ka koolaɗo o heɓɓiti o wi wa aradtu dinan la mahalata annahu min khayri adyanil bariyati dina minne min noddanoɗo o ɗurnimi diine mo ganduɗa sikke ala ko ɓurɗo moƴƴude e diineji kala diine kanko heedi dow
لولا الملامة أو حضار سبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. so wonano hulde ñingore ma so wonano hulde jennor hade wodande on caggal mi wiye bammon huli nde ndaari mayde nde jaɓi Allah mami ma tawanno mbeɗe jaɓi oɗo diine mbeɗe jaɓanma ko kalata ko nde wonde mbeɗe andi ko kalata ko ene selli e ma. ɗum woni babiraɗo o nden haali kaɗo haala o hoti e joomiko holde ɗum wonno kalnoɗen adan mbiɗen ɓe gonno koye hare hakkude mabɓe hefereɓe ene taƴiɓe mbiɗen noon ko duuɓi ɗiɗi wiyama ko duuɓi tati wiyama ko duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom paaɗen e nde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam dañi duuɓi 49 e lebbi jeetati e balɗe 11 babiraɗo cawdiɗo hooti e joomum mbete ɗum ko e nder hadde he wonno walla ko taw hadde hakkude mabɓe e hefereɓe nde ɓenni ha woni duuɓi holno ɗum wano. ceerno men alhaji malik si o wi ba'da al khuruji 8 ashhurin wa akin yawman min al hasri kun fil ilmi dha sadami. o wi ɗum ɗo waɗi mayde nde waɗi ko ba'da al khuruji caggal nde ɓe jalti holto ɓe jalti min al hasri nde ɓe jalti e surgo ngo hefereɓe ɓe curudirno e mabɓe woni hadde wonnode hakkude mabɓe e hefereɓe nde ɓe jalti toon 8 ashhuri nde ɓe certi e hadde nde hankadi hakkude mabɓe ko wonno ɗon ko iwi ha woni lebbi jeetati wa akin yawman e balɗe 21 ummade nde ɓe certi e hadde nde ha woni lebbi jeetati e balɗe 21 ko ɗo woni ɗo babiraɗo cawdiɗo o hooti e joomum. o wi noon kun fila ilmi ga sadami won e gandal ka joom ndereru derɗowo e gandal jiilotoɗo gandal. min qabli hijrati khayril khalqi shafi'ina jima sinina fala talhad li khulfihim. won hen mbi wona nden ɗum wanno omo haalanma noon nde ɗum waɗi nde tawa nelaɗo o suwa ferde faade Madina holnde o feroyi omo haalanma ko heedi hakkunde mum e fergo no foti duuɓi no foti o wonti ɗon caggal ɗum nde o fuɗɗi ferde. o wi ko waɗi ko wadno ko min qabli hijrati khayril khalqi shafi'ina koko adi pergol ɓurɗo moƴƴude e tagore Allah mo ganduɗa kañum woni tefanowo en jango ko adi e pergol makko jima sinina duuɓi 3 ko adi nde omo fera fodde duuɓi 3 ko nden ngalɗo baɗal waɗi nde wonde won wiiɓe ko wona noon o wi fala talhad li khulfihimi hoto yeejo e luure mabɓe kamɓe joomiraɓe siira. o haalanma ko ko o laaɓa wadde noon hoto yeejo e luure mabɓe kamɓe joomiraɓe siira en. o wi wa ahlu dhal fanni fi islamihi ikhtalafu wa rajjahu mautahu fil kufri wan niqami. kanko babiraɗo cawdiɗo o won wiiɓe o jaɓi Allah hade o mayde won hen mbi ala o jaɓani Allah sufiyankoɓe hewɓe kam ene jaari omo jaɓi Allah. ɗum woni ceerno alhaji malik si mo tiwa won o wi wa ahlu dhal fanni joomiraɓe oɗo fannu siira ikhtalafu ɓe luuri fi islamihi e jabgol Allah babiraɗo cawdiɗo o no wayi fof kam wa rajjahu mautahu fil kufri wan niqami
ɓe jiccini o maayi koye keeferu e salare jeddugol ko ɗo woni ko ɓe jiccini wonde o maayi koye keeferu o maayi koye salare diine ɗum ne ma en kaal so en garoyi e bindande garoje so Allah jaɓi ma en kaal tabirinɓe o hooti e joomi ko omo jaɓi en jangino e ko ɓenni wonde bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam cawdiɗo nde yalti aduna en kaali on saha no foti duuɓi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam jogino hay lebbi pawinoɗi hen hay balɗe pawinoɗe hen en kaali on saha taw o suwa ferde faade Madina no foti duuɓi pawi hen nde o fuɗɗi ferde nde wonde mi yiyama ko duuɓi 3 fawi hen o fuɗɗi ferde o fayi Madina wonde babiraɗo cawdiɗo o nde hooti e joomum nde hooti e joomum ko jaɓani Allah konguɗi jiccini ɗum won wiɓe o jaɓi Allah hade o mayde holɓe o wi man asbatal mawta hibrun aylamul ulama fahalul fuhulati abbasun ala salami man asbatal mawta ala salami tabirinɗo wonde bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam cawdiɗo nde yaltata aduna taw jaɓi Allah hibrun ko gando kadi aylamul ulama ko gando anduɓe mbiɗen ko gando anduɓe kadine fahalul fuhulati ko kalhaldi kalhali holi on abbasun ko abbas bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama cawdiɗo ɗum woni wa an ibni ishaqa annahu aslama alal mawti wa anna al abbas ra'ahu yuharriku shafatayhi fa asgha ilayhi bi idnihi fa qala يا ابن أخي لقد قال أخي الكلمة فقال صلى الله عليه وسلم لم أسمع وي أنني on ene dillina toni o yamiri e ketti o nani on ene haala kongol la ilaha illallahu o haalani ɗum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi nanani kono o wi o nani no wayi fof wiyama o jaɓi Allah woni wiɓe o jaɓani ko jiccina ko o jaɓani Allah ɗum ɗo fof nde ɓenni babiraɗo cawdiɗo o darantonoɗo mo e jeese hefereɓe ɓeɗo yinnoɓe waddude e makko yumma Khadijata bange ene daranomo to batte ngalu ha hankadi hefereɓe ɓe ene jakori ko ɓeɗo goni garantiji makko Allah ene hollaɓe ko kañum woni nelɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ɓeɗo ala ko jogi e nelal he haydara finde mum ko maw ittuɗo ɓeɗo te nelal ngal jokka ha yettoyor foti yettade to bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama cawdiɗo yehi on bange kamɓe hefereɓe ɓe mbiyata ko ɓolɗi ɓe dañiɗo ɓe jettorimo wa an 3 ayyamin wa an bi ma'ana ba'da 3 ayyamin khadijatu qad tawat ndeysan wa dhalika amul huzni wallahi wal ghumami balɗe 3 pawi e ko bamum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam yalti aduna aɓe goni e on suno ɓe ceertani hen Allah nabi yumma Khadijata mo ganduɗa ko ballo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam Allah jangini en hen ko heewi o janginiɗo hefereɓe ɓe yo gandu nelal nelaɗo ngal koto Allah ummi wona ɓeɗo jogui nelal ngal ko Allah joofi yettoto e nokku ko ɗum yettoto ɗon
kono o jangini en enenne maayireɗa mo jiɗɗa tan heddo aɗa hange ɗeɗo ko horsinɓe nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɓe nelaɗo o horsudiri daraninoɓe nelaɗo gadduɗo diine so tawi wonko ɓe mbawno falade hen Allah woppa ɓe ɗon kono Allah ene andina en ko kañum woni jogiiɗo fof jontuɗo yaade fof yahat ko koynotoɗa ko hoyno ɗum to Allah ko on woni tottowo nde fawi balɗe tati e duttogol bam makko cawdiɗo joom suudu makko jaariga makko jaariga diine mo ganduɗa nde o yehi Qur'an ene fuɗɗi jippade e makko o dañi kulol o arti ko kañum deeƴni haqqille makko hokkimo feere haa ɓe njehi to Waraqatu Nawfal ɓe kalani ɗum haalani ɓe wonde ɗum ɗo ko malayika garannoɗo e Seydina Musa o woni ɗo deeƴni haqqillaji maɓɓe on de daraninoɗo diine kañum ne hooti e joomum kono ittani diine wane yaha ko yahanno haɗani nange nge fuɗirde funnange haɗani nge mutirde hirnange nde wonde ɗum ko ñawore nde Allah ñaawi ko nde waɗore ko jabde Allah tan woodi ɗum woni nde balɗe tati pawi e duttogol bammum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam cawdiɗo tan kadi cuddiɗo makko o Khadijatu qad tawat hooti e joomum leysa wa dhalika amul huzni nden hirande ko hirande suno sabu ɓeɗo ɗiɗo fof jaarimo wol humami ko hirande caɗele nde ɓeɗo fof jaarimo kadi ko daraninoɓe mo على الصحيح أقامت عند سيدنا 25 عاما أحسن القيم والله كسلي يمن خديجة وندي إن الله صلى الله عليه وسلم 25 عاما دوبي نوغاس إجوي كدي أحسن القيم كونو بري مجرد إن غنديغو وندري إن الله صلى الله عليه وسلم fof ittani nde o yonti yaade nde Allah nawi mo heddi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam bonɓe ɓe cikki ma dañ e makko damal kono ko Allah woni denɗo diine mum ala ko ɓe mbaawi hen wa saudatun zuwijat khayral wara sharafan min ba'diha wahya dhatu sinni wal harami caggal nde yumma Khadijata hooti e joomum Saudatu bintu Zam'ata resundiri e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o resundiri e ɓurɗo teddude e windere o ɓurɗo jogade teddungal e windere o holden min ba'diha ko caggal yumma Khadijata nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam resi yumma Saudata mbete nde o resimu nde ko suka Seydi Alhaji Malik wi ala dhatu sinni wal harami ko jom duuɓi ko jom nayewu nde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama resimo kanko yumma Saudata ɗo noon windande men hande haɗata so Allahu lamɗo o jaɓi ha windande men arore ma en kaaloy min ajli mawtayhima al a'da'u gad tami'u fil mustafa mukthirina durra min adami mi salmini moni kala ɗo woni eno woniri mi juuri momo mi yafni momo so on pergitte jiya e bindande he ko Bokar Ahmad Diop tun wadibu amin biyo on ketki jam yo Allah hokku en hawrude e jonte garoje ha mbawen addude bindande men lawol gongol so Allahu lamɗo o jaɓi ndewren ɗum Allah on jarama